on calminama on juwama on jettama jetto joguiɗo fuɗi mollaɗo haaɗi ɓeɓe fulɓe rimɓe raneɓe saliɓe yaware huɗotoɓe gacce heɓotoɓe belkaɓe endota ko fundi yo jaɓe kisi Allah woni men dayiman mo kala ɗo woni ene woniri en garti ɗo e yewta men koɗo galle e ayaw men Pindi TV ɗen jaɓɓi ɗo musidɓe ɓe ganduɗa gona hoɓɓe e leñol ngol gona hoɓɓe e ɗemgal ngal gona hoɓɓe e galle o ɓe gari ko yewtude en laɓɓol bangol fayida ngol ganduɗa eɗen ɗamɗano yiideɓe nde tawno sen keeɓiɓe daka men ummoɗo ɓe woɗɗude nder pittali men saabu rendude anniye e fandare musidɓe ummiɓe to leydi Mali ngo kewɗen wiide hakkude Sénégal e Mauritanie walla Mali maayo wona keerol maayo falle men ngo wona keerol ngo waɗa ko ngo ñoota hakkude men pindo kala salligino duwo looto jaabe kon kango ñooti hakkude meɗen eɗen jaɓɓiɗo bandiraɓe men ɓiɓɓe fulɓe ummiɓe leydi Mali naɗo musidɗo biyeteɗo Boka Ba musidɗo Boka Ba mo tabital Pulaw lollirɗo cellal Africa o ari galle makko o salminama o cuwama o yettama holmo o wondi koye Soye Boubou Diallo mo haalirde e wiyetede haalirde pinal ñoorde Sahel kamɓe jettiɗo hande Pindi TV eɓe gardi e gorko pullo gorko modde école tareji Sadou Baydi Ngouro Diallo no min mbiyatamo kono inde nde o andira lulu nde ko dono Sampate Diallo omo tawa jonde nde na ara yewtude jonde nde sukaɓe ɗiɗo andade tokaɓe yewtoɓe jamanu ɓe ganduɗa ko fanniyankoɓe pinal no mbiyetan komin jeeji Amadou Tidiane Ndiaye mo bow emo ganduɗa ko Amadou Diallo mo Lumbel Lana kamɓe tawa oɗo ñalawma ina duusi en miñi men sel men galo guurowo mo ganduɗa ko cañantoɗo leñol ngol jamma e ñalawma suba kay kikiɗe nangue suran ɗum ɓuuɓol jaggani ɗum woni kaɓe to ko Samba Diop nde Fatou Mansal e Mati en gartende ɗo yewta no mbiɗen joni ɗum noon Salif Baydi Diallo ko addi fof mi hokkuma balloden bismoɗen hoɓɓe ɓe ganduɗa gona hoɓɓe koye galle he ɓe jeeya kono haade ko goho mbiyen bisimilla mabɓe bandiraɓam yeeɓoɓe Pindi Pinal neɗɗo fof inde mum e yettode muɗum musidɗo moɗon ɗon Sampate salmini on Abou Diop no mbiɗa ni ko noon tigui poɗɗen wadde ko bismade hoɓɓe men ɓe ganduɗa ka ko ɗo jeeya kono ko joni puɗɗi nadde galle o eywa ɗo junggam ñama ɗo ko oɗo woni Bocar Alpha Ba o wiyete Bocar Alpha dillo dariɗo e tabital Pulaw ko gandaɗo hen no feewi jaatigue gendiyankoɓe hewɓe darniɓe leñol peeñɗo hen foof so naati Bamako ko kanko woni jaatigue muɗum Allah waɗi noon kanko woni cellal Africa gardowo kadi ko sellinta yimɓe ittu ɗum e nokkuji adda ɗum yimɓe ne naftoro eywa ɗum noon so ari ɗo kankone omo jogui jikku kala ɗo nani hunde ne waɗa e leñol ngol ina dilla gam ɓamtare leñol so naati ngon wuuro walla ndin ɗon leydi o waɗa feere haw yetto o yiya ɗumen ko ɗum woni o wi kadi ɗo ma o ara ɗo o yetto nokku o yiye ɗo ɗum noon sori Diallo mo ganduɗa kayne toon to leydi meɗen Mali eɗen gandi omo dilla e radio ji ɗi omo dilla hen e pinal omo dilla hen e ɓamtare leñol ngol ko sehil makko kadi jaadijo makko kamɓe kadi ndendi kadi TV hono radio pinal e Sahel toon to Nioro kamɓe gondi hen kamɓe dillata hen kamɓe mbaddata hen foof ɗum kadi ɓe gari ɗo kadi hoɗade men ɓe mbi kadi ɓe jahata ɓe jottaki e nokku men ɗo e ɗum ɗo noon hawrani men e welamma fittali e wo tufam leñol en ɓe ɗiɗo woni Amadou Tidiane no jooɗi ɗo yimɓe ne gandi ɗum to banggue mago hande o itti yimɓe hewɓe yewede Amadou Diallo mo ganduɗa kañum dañi wadde tawi kondo ha wawi huccidde wandama en ina wadda e mumen karate yimɓe fof jii ɗum nani ɗum eywa hara yoñ bolle puuɗe kañum yiiɗa ɗum yiiɗi ko haare wulde jaw wonnen ko jooɗi ɗum noon wadde on calminama on jarama on juurama Salif Baydi a jaama golle ma ɓeewi Amadou Tidiane Ndiaye addi koye gembuɗo ɗum ko Bocar Alpha gembi mum woni janik makko Mali kañum kadi ko kañum ari noti koye haala he ceerno Soye Boubou Diallo nanɗo ari gembuɗo Amadou Diallo kañumne e ɗum ma taw aduna ko noon tan sifroyi ceerno Bocar bisimilla min dokkuma konngol calmina bandiraɓe ko adi fof mi weltanima onon kadi bismiɓe amen ɗo ɓe ano
feewi e kadi wonno dono sampati ni min puɗɗima hannde kay ɓoydude no feewi kono Abou Samba Diop ko hannde mataw woni laawol ɗiɗaɓol ko min jiidi kono so min jii mon min jii kadi makko yakkoɓe men ɓe minen belto ha no feewi kono wonno ko ɗemgal ngal ko gootal ƴiƴam ɗam ko gootam ko leñol gotol donc ko mbaɗaton ko leñol ngol fof mbaɗan toon minen beltani mon ha ɓuuri onon no beltori ɗon ni on jarama Soy Boubou Diallo mo radio Pinal Nior di Sahel konngol ne yesso ma Allah jarama bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Pindi TV en jetti Allah no feewi ne wayno tan hankatin ɗo jooɗi ɗen on gitti fenande e kunude yimɓe walla on gitti fenande kunude amen minen Bocar Alpha Ba tawde woni ko ɓe min nananno walla nanetenoɓe ha min nena jooɗodi ɗo taw kadi ko suudu meɗen télévision meɗen ɗum ko yettude Allah no feewi eɗen jooɗodi e Abou Samba Diop mo ganduɗa ko neɗɗo mo ganduɗa mo yimɓe foof kettini hannde ene lomtiti jani am ko ɗum tan nananomi ha mi yiiri guitam dono sambade aduna o fuu ne nana ɗum min nena jooɗodi e makko Alhaji Bocar Alpha Ba yimɓe fof ne nana ɗum ha enen fof en ɗen ɗon jooɗodi Amadou Tidiane Ndiaye maggo yankiɓe fof ne gandi ɗum en ɗena jooɗodi e muɗum e mo jarɗo gelata yo Amadou Diallo en ɗena jooɗodi e muɗum Gallo Goro Diallo en jetti Allah no feewi min beltima no feewi fayida e jaɓɓugal ngal jaɓɓi ɗum min ngal min beltima no feewi mbiɗa wawi wiide noon hannde mi wiya bule tam no bula hayre yo bultoromi jami cellal ko hannde woni go am jooɗade tawa kadi ko ayawo yeɓirgo ɗum ɗon ko yettude Allah hunde fof mo yettani sababu noon wawi yettude Allah min beltima min beltanima dendagal ɓiɓɓe fulɓe fof ha tengti e Fuutankoɓe ha tengti e Sénégal naɓe pinal moon e darde moɗon vraiment ƴelliti leñol ngol walliti leñol ngol yo Allah nawa ɗum yesso on jarama a jarama golle ma peewi ko kalɗa e Bocar Alpha ko o tawi en ɗo jeegol tappel radio fulɓe o woni ɗo o nooti e noddandu leñol o waɗi gollal leñol o waɗi jingue makko o tawi en nde gonɗen unité 4 pharmacie Lingala en kirdi galle Dono Sampati Diallo e Gallo Guro o waɗi ballal makko e jingol makko e notade e noddandu leñol ngol wayno hande kadi o waɗi no wanno nden ni no fulɓe mbiyata so bawɗi piiti koko piino piyata kono yontaɓe mbi mbaggu fof e samum mbi fof e leewal mum jontaɗo fof e mbawka muɗum ba a jarama Diallo a jarama Amadou Tidiane Ndiaye joɗadema ɗo hande goto e ɓiɓɓe leñol ngol jaatigui ma guiɗo ma mo ganduɗa mbadde ñam golluji mawɗe ha tawma e galle ma Pindi TV holno ɗum wayma bisimilla maɗa Bocar Alpha Ba pulo ñaɗero ko mole danda so yodi we pulo so suusi kay we pulo welatade Bamako tawe nafa tawa nafa hayo Bocar Alpha Ba bisimilla ma Pinal TV Mali hayo Pindi TV mo Sénégal mo bisimilla ma Abou Diop ngari ngoy mo bisimilla ma hayo Pinal TV naɓe bisimilla mon Bocar Alpha Ba gorko mo kolomina amo wonde dono baate dono Sampate Diallo ko darde ma e pelliton ma waɗi jamanu yettuma Diallo hayo sori salamu aleykum mali naɓe bisimilla mon mbare milla mon mayo kay wona keerol male Sénégal giɗi baba hayo kelal Africa bisimilla ma Bocar Ba salamu aleykum pullo a jarama Amadou Tidiane Ndiaye a noon kam mboɗo andi garɗo gemmudomo tibo tollugal no fewi ko yettude bandiraɓe kadi nde jonɗen ko jonde welde nde tawno ko mbimnani ko oɗo Bocar Ba ko jaatigui pular foof so tawi a tawimo Bamako galle makko ko galle pular kala ɓi hal pular jaaɗo Bamako yittido bo galle makko lo gati moɗi galle machallah kadi sa naati koto andat oɗo wonande to ko ɗumol loyno machallah jiɗɗo leñol ngol ndino fedde wiye fedde timtimol kanko ittimin gilla Dakar ha Bamako balɗe sappo e joyi min e galle makko kala moƴƴo nder man holli min ñen fof ne ɓeydo welde ɗum noon Seydi Ba bisimilla ma so tawino naane no noddimi ɗe koye avion ngol noon avion ngol droit tan jippo
to jippa hen so droit tan mi jippo e parce que nodda ko jël noraade Ahmad Diallo wawi wadde ko de non seydi ba bismillah ma am job on dañu hoppe mo mashallah job on ne golle ma joddo golla pewde yiddu tara yiddu mawbe mashallah yiddu ko yiddu mawbe e jetti sababu hono Salif Baydi Diallo hundude gal go alaji Amadou Diallo bandiraɓe ummiɓe radio Pinal ñoodi Sahel dilloɓe tabital laamu e cellal Africa yilliɓe ha jiiti ngay tawi ɗum ɗo yeɓannoɓe leppi moon no keɗo haaluji moon hande so tawi on kuccodiri e mumen a hokkama konngol holko kalata e mabɓe eyi alhamdulillahi rabbil alamin a jettaɗo gorde Allah min jetti Allah kadi min jetti worɓe fulɓe ɓe ummiɓe gila mari gadi ha ɗo amin jinno yiide amin minen amin jinno yiideɓe saabu komin dillata ko kamɓene koye ɗum tan ɓe dillata noɓe jiɗiri amin ni minen nomin jiɗiri ɗum saabu minen foof ndendi fandare enen fof wonɓe ɗo ko leñol ngol ummini en ɗum noon so nde jonde jooɗama wona kamɓe tan beltoto hen hay minen ne waɗanamin weltata saabu baba mawɗo dono sampade mbiɗo nanano ɗum no fewi ko hande woni premier min joddi kadi bindema waɗa belamma e tengte ménagére mo to banggue haare to ɓeɗo noon mi wiyatade hay batte ko ha yesso ko lawol sono mabɓe kadi ko weltade moɗo machallah kono ceerno Bocar noon ko fuɗɗi haalde de Bocar ko fuɗɗi haalde de Bocar ka nodditiɗo e noddama ɗum holko jooɓiɗa ko joɓanɗa Amadou Tidiane ko jowri Amadou Tidiane ko kay mi haalanimo ko leñol ngol fof waɗatam kanko wi ko Cristiano Ronaldo minen joɓo Cristiano Ronaldo minen komi noon Ibrahima Wicci eyyi donc somin mbelama min guitte Cristiano Ronaldo soy i anani ko musidɗo haali ko nani ko haali kono yoɓe ndeno gorko pullo ko joom ɓuuƴi ko joom kokkaji ko joom ɓireɗɗam ko joom kaɗam ko joom butilaji sirme yoɓe ndeno gorko pullo ko joom ñawlule e bakaji yoɓe ndeno gorko so tawi o laawima hay baroɗo ladde ɗe ne laawol ndi woni no fayno reynaɓe no felle jigaji domo yaɓɓa jaruje naɗo dembori yer gattam duggel ga mo sele cugorleje kon dabɓo daare mo daare wutti mo nannetaka cewɗo mo heega sewnaji aɗa duurede so ferima ɗum ko toyano bisinomi wiyatama haydara rede sugar bon ay mbar farma an kono jiiɗa jondede hannde ɓeɗo umi ɓe Mali gay ha ɗo no notide e ndendanɓe tawi ko Aissa holmo yeehi Aissa noddunoma kono tawi yeehi ɓe gay koɓe diwoɓe guila caggal ɗiɗi ɓe notti hen eywa no mbino ɗen nani ni Bocar Alpha oɗo kanko kam alhamdulillah rabbil alamin kala beyɗo Bamako tawi ka ɓiɗɗo gendiyanke pullo ɗo mbawɗa iwɗo noon so funnangue o walla ga hirnangue a yettotomo sabu kanko jaɓɓotoma gila on jiidani nana nanalla makko jiiambo e wone nokkuji ganda emo yiiɗi leñol aɗa yettomo kam gam leñol ngol kono sa yettimo ngel leñol sa renaki jatima goɗɗo o kam a sertati muɗum ɗum noon so tawi Bocar Ba ari kadi ɗo e nder leydi men Sénégal Fouta mbo ferno hanki o ari ha ɗo kadi ombo ƴetti ɗo sohnajo mo ganduɗa bamum homo jibini bamum Bouna Abdou Salam jibini bamum suko debbo Abou Diop Abdou Salam mbiɗo sikki tan ko lamɗo pullo gandanoɗo e nder leydi Fouta Toro Bouna Abdou Salam ko jontaɗo law mo ganduɗa ko fils de chef jeenoɓe yimɓe mawɓe e nder leydi ndi o ari ɗo o ƴettani en on en nani kadi isiraɓe ɓe e wondiɓe e isiraɓe ɓe ko kaale makko guila hade makko heɓde cukalel ɗiwel ngel welammaji mawɗi darde mawde jokkodiral manggal guila o ari kadi gala guurowo ne sera makko jaadijo mum ballidijo muɗum suku mum eywa buubu oɗo eɗen gandi to wonno to so neɗɗo are arde wi buubu min jinmi ko jaaden eɗen gandi tigui ko yahata koko labti koko weeli wadde kankone en jarnimo nde o ari kadi o ardani men e oɗo gorko pullo o ɗofti ɗum kadi o woni jewtidiji muɗum o suusni ɗum ɗo hulano saabu nokku oɗo e leydi ndi hande leydi men Sénégal ndi ɗo mamiraɓe mum iwno semmenaɓe fergoji Cheikh Oumar walla Amadou Cheikh Oumar nawno ɗumen wadde soɓe garti ɗo kadi ɓe mbiyatake ha joni tan bisimilla mais ala no mbiɗa nane ni hayso tawi a neldi jawdi ma mahanama galle sa ummima Europe kam sa yettima ma wiye bisimilla ma e nder galle ma o sac ma ko ɗa joɗoto ko ma mbiyaɗa noon saabu wona an mahimo ha o timmi kam an waɗi jawdi ma noon
ɗum noon wadde hannde woni weltare no mbirumami nane ni kala ɗo tawi pulagu ina dilla neɗɗo no waɗi hunde ngam pulagu so arima o yiɗi yiide hunde nde o yetto a settima mbiɗa to gila radio fulɓe o waɗirino o waɗi toon hunde o tawima ɗon wadde noon ko ɗum kam woni jikku makko ɗum ɗon noon wadde en tawi oɗo e o mo ganduɗa kayne leñol ngol heɓtini ɗum gila ko ɓooy weltinɗo pittade sabu no yimɓe ɓe kono ina yurmini tan wonɗo yimɓe ƴettata jawɗele mumen ina jogui milliard uji mumen kono milliard uji natta welde holko ɓe jiiloyto jalnowo ɗumen joɓa jawdi ha heewa jomum ara ɗo tan ñalla jalnude anni tawa neɗɗo on milliardaire on ɗon an yiidema de walla rewa damal galle makko tan hoolnaki sa renaki nguleɗa on itta on ɗon neɗɗo nana ɗum ha e nder galle mum itta jawdi million ngaji ha heewi totta ɗum ngam yo waɗat ɗum ko andira ko an ƴetta ɗum mbana mbi ɗum ko ɗum golle puyɗe e ko wasde yettade pinal ɓeeɗo hande ko safroɓe leñol ko ñamtoɓe kadi leñol neɗɗo so Allah waɗi ɗum baɗowo ko faate mago filmaji ko wanno hanki taw jomum ene mbawi ɗum wadde tourné filmé onon wonoɓe sabuɓe an Abou Diop hay goto wawa yobdema hanti e leñol ngol hande kam alhamdulillah yettima aɗa ganduɗa kala jiɗɗo waɗande leñol ngol ko ina yeeɓe ko ina hette ko ina fewde ha yubba ma sa haali sa namnima tan mbiyeɗa ya ƴeewo Abou Diop sa yiɗum ma wawa walludema ha daña projet ma o jiɗɗa wadde Abou Diop ɗoftuma hen ɓayde kam koye dillere leñol ngol ɗum noon wadde o wi kam noon guila o ari min gaadodiri ndin ɗon aadi o ari o timmini aadi ndi nde o ari nde kadi a jaɓɓima ɗum min jii jaɓɓugal ngal kadi waɗi fayida min kam mbawi tan ko weltade hen no fewi ɗum noon wadde alhamdulillahi rabbil alamin hande ɗo ko kodde ɗe dufani noon e kosam koɗe jiɗanani kosam ɗaɓɓe joola e nder kosam ɗe dufani Sali Badi Diallo a jaam so gandi hisi kongi moƴƴi jalta hen ala ko haalata ko woni kono haalduta ko emo haalduta ko eɗo haalduta ko ɗo ina haalo na haaldo ñalawma o ko ñalawma belle mo no feewi eyo Allah lamɗo hokku en ngoɗo sippiro ngo tacca maayo ngo yaha ha Bamako ngal ɗo poɗnal ngal gasta ko ngal taccowal maayo min garni mum sallah lamɗo jaaɓi a ceerno Bocar to banggue cellal Africa kalaro seeɗa amin tuuye waɗa ko kalanɗa min hen golle ma e nder ngal dental eyo to banggal cellal Africa ɗo ni kono Sori Boubou Diallo haaldi ni ko hunde business tan bo minen Allah waɗa men komin yeeyoɓe produit vétérinaire humaine to Marito e matériel médical ɗum koɓe mbiyata ko safrata e ko hutorte to banggal matériel nayyi e yimɓe walla dabaji e yimɓe ko ɗum woni cellal Africa hayso woodi ɗo Dakar ɗo enen taw min cuwa fuɗɗo addude leɗɗe ɗe mais min gaddata tan ko kaɓirɗe ɗe ko wayno so mokki yeru professeur bande laam hundeji kewɗi ko gollirte affaire matériel médical bon ɗum woni komin jogui ɗo Dakar ɗo ennam ko ɗum woni komin gollata kadi malitoɓe malito ɓuuri yaaji wonno malito min puɗɗima ɗum no ɓuura duuɓi nogas ko fayi bon ɗo ennam noon min puɗɗi hande hikka waɗatama ɗo Dakar ɗo ennam duuɓi tati kono aɗon gandi ɗum ɗo min gadda minen gadda mo gandi ɗum ɗo oɗon gandi wadde no mbaɗɗon mali ni ha waɗa nokkuji kewɗi gaɗa fo tawa ɗon ande ɗum ɗo ko Bocar waɗi ɗum walla ko inde naggam walla ko société naggam mum oyi ɗum jaati woni fandare amen mais joni aɗa ɗi leyɗe ɗe mali e Dakar ene certi systéme uji to Mali to kadi to neɗɗo nokku to jeeyɗa ɓurta wawde famde e nokkuɗa jeeyaka to Mali to ma gollida e golle ɗe a wawa gollude tawa gollidani e docteur donc pour que golle docteur ngol to Mali to aɗa yaawi heɓde neɗɗo mo jawɗa famde jawɗa hoolade koɗoɗa gollidde mum mais ɗo Dakar ɗo min gari komin hesɓe bien vrai que miɗen darde guila ñande min gari ha joni kono min cuwa heɓ momin gollidde affaire e leɗɗe docteur en ɓe koye munen min keɓani taw momin mbawi hoolade hamin puɗɗoɗo e mun affaire leɗɗe ɗe so waɗano matériel o déjà ñande min gari tan min pewni kayidaji mum il faut créer société o so ka waɗi créé tan min dokkuma carte nineya dokkuma registre commerce o an te égal mais pour que mbawa addude leɗɗe ɗe hoore mum noon ɗum ne waɗi compliqué donc min goni koye dartude mo min mbawa heɓde gollirde hamin mbawa wadde no min mbaɗi Mali ni onno kadi seken kaani ɗo seken mbiyo min jaño leydi Sénégal ndi ni ndi welami ndi welirtamin hay hunde so wona batte mum wona par ce que mamiraɓe amen ko ɗo jiwi mais min koko woodi ɗo ko Sori Boubou Diallo haali ɗo ko so wiyama pulago hannde min mbiyata ko wurni pulago walla findini pulago
ko Sénégal e Mauritanie minen koye amen hannde haaloɓe ɗo ɓe minen parnoɓe minen walla oɗon pawaye amen ni oɗon penditina amen nani ha mawninon amen hamin mawna ko Sénégal e Mauritanie ko ɗum waɗi amen no hunde minen gowi haalde min wadde somin jii fulɓe Sénégal ene kawride wela amen kono fulɓe Sénégal Mauritanie somin jiiɓe kamɓe walla ɓe gofodiri walla ɓe mbaɗi won ene metta amen walla somin jii ɓi Sénégal najo pullo o waasi haalde pulaar ɓi Sénégal najo kam ɓuuri hewde Mauritanie naɓe alhamdoulillahi ɗum ala tomin noon ene metta amen kadi neɗɗo mo jiɗɗa yiidemo tan kono feewi a yiiɗa yiidemo no feewira jiɗɗa yiidemo tan komo feewi et puis kadi ko jiɗɗa yiide makko koko ɗum jiɗɗa yiide makko peewal mon hannde holko hoɗum taw min jiya ɓi Sénégal fof tawa ene haala pulaar et puis kadi fulɓe ɓe ɓe manque andude valeur pulaar yimɓe heewɓe sa namima ɓe fulɓe ɓe cikkata mataw fulɓe goni ko Sénégal tan taw ko Sénégal naɓe walla fulɓe goni ko Mali tan taw ko Mali naɓe walla ko ɗiɗo nokkuji tan goni kono Allah hokki men fartaneji kewɗi yirlade e nder aduna o min jahay nokku tan minen daara kaalowo France taw ko nokku anglophone min gaddoto nande min gaddoto hawrude ko kaalowo pulaar donc ɗum waɗa amen hunde mawde ko yeru hay so hokki gana garanto en amin garan miɗo darta tan kaalowo France gadimi hawrude ko kaalowo pulaar kadi ari tawi amen ɗo wonani amen weltare bo nokkuji ɗi fof saka yeehi par exemple hay nokkuji goɗɗa yahan tigui kawra e yimɓe woɓɓe taw ko jappone en ko ɓuuri fof hawnade kawra e mum haalda e ma pulaar min jappone goɗɗo haalda e pulaar cikkumi ma taw woni koye haalde engrais mbiɗa haalda e makko engrais tan ko nanta engrais mais mo nana pulaar donc wadde leñol ngol ko leñol manngol ko leñol jaangol ɗemgal ngal ko ɗemgal manngal onon fof no gandir ɗum ni soko neɗɗo naatinima e ɗemgal ngal ala ɗemgal taw ko min ngal hottumi ngal waawi waddede yeruɓe ɗo haaloɓe français arabe sa ƴeewi joforɗe arabe tawata ko joforɗe ɗiɗi joforɗe angrais tawata ko ɗiɗi tati joforɗe français ko ɗiɗi tati mais joforɗe pulaar ɓe mbiya nogas e jeegom nogas e joyyi donc pulaar jinmi wiide kode mawni et puis jikkamin kadi ne mawni Sénégal naɓe Mauritanie naɓe mi artan hen pour ɗum wato jejjidde yo on tinno yo mbawa hawrude yo on tinno laabi ɗi perɗon ɗi ɗiɗo to maayi magoji ɗiɗo ɗi mbaɗa toon ɗi hande o soko yi magoji en keewi guine en keewi nokkuji goɗɗi ko ɗo fuɗɗi Sénégal Mauritanie fuɗɗi sa yi jayɗeji ne mbaɗe ɗum ɗo en yimɓe ne kaala e radio ji ne guddita téléji ay hande o téléji pulaar ɗi ko ɗon en ɗo fuɗɗi radio ji ɗi noon ko henno fuɗɗi donc oɗon mawni e leñol ngol ɓeydude mawnide ngol haa no feewi mbele ma hunde nde wawa yawde yeeso pour kawta haala ka jirɗon yarama Bocar Fa golle ma jooɗi peewi nama famama teskama hade men arde e tabital pulaw e arde e bandiraɓe kamɓe cakkittono kamɓe yewtere jirnoɓe Soye Boubou Diallo ka jayniyanke to haalirde pinal ñoorde Sahel hol darde mon toon hol ballal mon toon hol jewte no guurdi toon ko wadde noon yetta Bocar sabu meeɗi wiide yomi ƴeewno ɗo jayniyankoɓe ummotoɓe ɗo jaaha Mali walla ɓe yaani wotaw ko kanko yoɓata o jarama ha gandi Pindi TV e pinal Sahel ma jokkude so Allah lamɗo jaaɓi bisimilla Allah jarama on jarama ko adi fof en jetti Allah no feewi en jettimo kanko musidɗo men tedduɗo Bocar Alpha Ba sabu fulɓe ne mbiya kala ko ma e radde ko jawgal rondi e so tawi minen hannde ñoranko min jooɗima min joguima radio tawa radio ko radio mbimi en kono weliri men min guddirta kono weliri men min gudditirta no weliri men peccede jewtan men mo yettani sababu wawi yettude Allah min jettamo no feewi kanko saabi ɗum ɗo sabu somi yejjitani e 2007 ko nden affaire radio tabital wawno waɗede Bamako omo jeeya e hooreɓe muɗum omo jeeya e daraniɓe ɗum hango heeɓa caggal nde ngo heeɓa o gayni kadi o ñumani kam ko min tan e makko o wi kam miɗen jogui anniya nawde radio Nioro kono o wi kam ni taw min en jooɗi ñalɗe ɗiɗi mbaylo ɗi daraki ha Allah waɗi min pinisba goto min jii radio heɓama ne fawa ne nawe Nioro ɗum ko yettude Allah no feewi e radio ngo kongo ari Nioro arde hande amin belti ɓiɓɓe fulɓe fof ne belti hayɓe gona fulɓe hayɓe nanta mbimi ne belti ngo tawi to radio ji nayyi kono ina wayno radio meɗa arsona kango ɗum amin jettat ɗon Allah joni noon heddoto ko nokkuji no mbaadi hande ngo hanno wayde hono no BBC ni kono kadi kono nokku ɗo ngo adda ko ɗo ngo jeeya kono ɗon ne famɗani ngo ngo hanno tawa hande ko ngo radio international fulɓe fof ngo hanno hande ko wonde hono no RFI ni e amin jettamo no feewi amin jetta fedde alkamiɗe jetta dendagal dilloɓe e pulagu fof min gayna kadi min dutta jettoro fewde moon ko wi on koko sappo ko kiram moon e ñembude on addani min wadde ɗum koye moon min tubni koye moon min ɗami
min puɗɗino heɗade ko radio Mauritanie min nanano pulaar ne haale tawi nden amin pamɗi amin nana komin nananno tan ko so communiqué ne waɗe ha caggal ɗum min batti heɗade yimɓe hamin batti nande ko pewno toon ga ko wayno yalla yurmoya fo tijjani an gorko gama sall ombo dartino e amen amin joguino yiɗe e makko amin nanannomo oɗo nanmi ɗum ni ko nde o sankini wiya ko oɗo lomtimo ɗum gilli mum ne mawni am ko aɗeni jeeya momi ha min batti yiide ayawoji moɗon e jalta e téléji ɗum ne waɗi min pinal no feewi te gandon onon dilloɓe ga enam e hirjinande fulɓe findindeɓe ɓe ko ga jeeɗon kono ko to jeeɗoɗon de ko ga jeeɗon ko ga pewna ton ko ga pewna ton kono ko to jeeɓete ɗon ko to ɓuura ɗon heptinede oɗo joni no jaɓɓoyi min mi yimo tan min Amadou Diallo nan mi feramo yiide yo Allah sembin sellinde fulɓe mbi so tawi a rimdi mbabba ma a diwi a jooɗima fiiɓa ɓande ko ba fewnata caggal ko wata ndaara sowona ɗum a yettinoyta sa wi aɗa jala a yettinoyta ɗongal ma a yahan tan ɗum noon ɗo gonɗen hannde ɗo gonɗen ko e nokku ɗo ngannduɗa ko o wima nani ko e nanan ɗum e nananken ɓoccole e nananken golle buyɗe dimo watta ɗum ɗo dimo wattani Bocar Ba mbiɗe ɗum wiye dimo fewnata ɗum ɗo dimo noon ne wujja dimo ne fen dimo waɗa ɗum ɗo kono noon dimo hanani finninde leñol mum dimo hanani haalde ɗemgal mum ɗon wona ɗum ɗon woni laawol dimo yo andu fodde nden noon haɓanade ɗemgal mum e haalde ɗemgal mum e tinnade finatawa mum ko andude hoore muɗum yiɗande hoore mum wona ñande bandum on jarama a jaam waɗi fayda no feewi no feewi no feewi gollema jooɗi peewi en jetti ɓe sababu mumen waɗi haa ɗum ɗo dañaɓe woni Dawouda Moussa Dia e Harouna Moussa Dia Harouna min nanannomo emin jangga pulaar gila nden yalla yurmoya fo Oumar Anne ɓe mbenno ko Baba Koppara Diary boɗo jangguino pulaar guri ko leyaɓe 83 84 wiye tan ko Baba Koppara Diary ndema tan e awo e gaynaka wallude e ɓamtude miskineɓe gila politique yettaki ha Daoudou ara jokki hen min jangga wende bosiyaɓe galle Aboubacar Kanté en biyeteɗo Saydou Sono ummi Mauritanie ari somin jiiɗi janggude min jara ko haalande min janggoya toon pulaar min gatta galle Aboubacar Kanté en omo heeɗi kalanmi ko aduna yiilima yiitima ha arti ɗo kamɓe dari ngal ɗo mbaɗi ngal ɗo gollal dari nde ɗo darde mbi yo ɓe fulɓe jiitu hen koye mumen ko fonno sodede galleji e auto ji no Bocar Ba waɗi ni ko fonno waɗede auto ji e galleji e terasuji e fof wiya yo pulaar yo waɗane yo leylo waɗan en jettiɓe no feewi no feewi gal keddigal ngal wonko Salif haalnade sakkito ko ɓeɗo bandiraɓe saaha oɗoyi sakkito ko kamɓe ɗiɗo wonko Salif Baydi Diallo haali ɗo no Sampate so neɗɗo naati damga Abdoul Salam ceerno si jama cukel mo jiire kanel naaɓe ay galle Abdoul Salam a naati galle gandaɗo e saaha makko kala mo waddano ko puntaɗo ha ɓernde mum deeƴi woni bamum buuna woni bamum honorable député Mariame Kane mi salminimo mi juurtomo mi jarnomo kala ngaari jibinade nani inde bamum wiyede ko ngaari kono wonde kala haalde ina damba kala haali ina ardo kirtoji comme Allah wela hokkata nde giyal jibinade ade koye ceeɓede mum so ƴaggani yiwata mone mabɓe fof yiwi saaha mum golle ko gollatano ko a naati galle natirteɗo wona ɗo guenaɗo ma Hammadou Alpha Oumar Isma Dianga sawalaɗo hayti ɗon a naati galle mawɗo yo Allah hokkuma fandinde min jettuma hen no feewi a jarama ka moƴƴo garten uddude yewta nde ɓeɗo bandiraɓe goto mo fof dañi ballowo goto mo fof dañi dewɗe caggal muɗum holto faya Amadou Tidiane e kañum min kankadi joni ko ɓuuri holliri malna fof ngari caggal kono wona tan malnaɓe ngara ala ayi ala wa ses malnaɓe ko ɗiɗo joguiɗa hen ko goto Amadou Diallo jogui hen goto hay ko ni foti sa nani Mali o ɓuƴƴo non solo Amadou Tidiane aɗa ɗi woni haala ka so Allahu lamɗo jaaɓi coggal ngal poɗɗi faltoyade ngal aari seeɗa ma ngaɗa coggal kam nayi ɗen jippinon ɗum kam daral fawraɗo ñande mi haalnima mbimoɓe ay suho to yiɗi duɗde balɗe oftoro mawɗo min gari min gari hay manggo
on fara foɗirden debbo makko ko waɗat fondire tiɗo tumsila heɗo haalama mawɗo ari an biro kurus ma jiiloɗa jama heɗo haalama fami ndewara ndewɗa Allah joni mi haalnima so tawi debbo mi wurtinimo woni debbam gara ballamin ataye gaɗamine bokara baji amma alaye ko woni bonno kurko wala ko ataye bonno kurko ayɗo bonno ni wala ko ataye kala mawɗo daña barke duwa jiilo kurus moƴƴo paya jama ndi sa jaɓi ndewɗa Allah ɗum moƴƴema serani ko jogo sanu muruɗa ala kurko murɗata ko ataye daña duwaw a faami an debbo ma ne yeeso andi debbo ma ɓenni noon Allah jaama on jaama no feewi no feewi no feewi en jetti bandiraɓe en jaranimamaɓe kamɓe kala surtout noon tan yewta nde mataw ari haa ɗo koye yewta seeɗa ala koko baraki no woodi ko wurtinde ko mayanu hesitinde ko hiiɗanu gilli e ceylagal hakkude ɓiɓɓe fulɓe renduɓe yiyande ndendi anniya e fandare ndendi ɗemgal e diine ɓe goni oto banggue maayo ɓe goni oga banggue maayo hinno ko sago amen noon de min ɗannoto nden min nimsani fotte galle ceerno seydi diabo ɗo madina kor ɗo ɓe goni ɗon balɗe minenne ɗon ɗo mali ɗo kono noon so tawi kadi jaatigui goɗɗo kadi dañama mbaɗo malino sago men potta hen on jarama arno ɗo e oɗo plateau o hande ko Bocar Alpha Ba mo tabital Pulaagu Mali kadi cellal Africa mi wiya noon ko mbaɗɗon ko enen foof jeeyi ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ɗo ɓe jogiiɓe gueɗal wonɓe laamu hande ɓe e wonɓe ɓe laamaki hande ɓe e wawɓe hande ɓe yoɓe mballu on cellal Africa yiiɓe ɗo walla ɗo wonko nafata ɗum walla leñol ngol ɓe waɗi ƴewnago faade mabɓe Abdoulaye Daouda huudi ko miñam sehlam mboɗo yettamo no feewi mboɗo jarnomo yo waɗ hen junngo makko mboɗo andi oɗo galle kala ko naati ɗo kono waɗa ballal e ɓamtare Harouna Dia e Daouda Dia mo mbaɗa hen juuɗe mabɓe Amadou Hott ko miñiraɗo ko sehil mboɗo ñaagoɓe mbaɗa hen on ganduɗa ko Kalidou Samba Niass mo Soray hande directeur général impôt et domaine ko bayɗaɗo ko miñiraɗo kadi ko ballidiɗo cirlidiɗo kamɓe fof e ñaaguima mabɓe yoɓe mbaɗ hen doole mabɓe ngal ɗo gollal naata ɗo nafa leñol ngol nafa en ma en jaɓɓu koyɗe men kadi ha jettan en calmini Diallo Oumar Diallo directeur général la douane woni Samba Aminata Samba ko musidɗo ɓe fof en ewnimo ɗumen yo mbaɗ hen mbawkaji mabɓe noon Amadou Tidiane mi hokkuma mbayna bandiraɓe mbaɗen ni ha yetto udden Allah yi golle mon teddi weli Allah yi golle ma teddi weli Abou Diop a bismima yontaɓe leñol hayo teddi weli Bocar Ba teddi weli done paate teddi weli Allah yi golle mon jarama ceerno Bocar konngol ma cakkitol eyyi konngol cakkitol hono no Gala Bouraw Diallo wi ni eɗen jogui sunare neɗɗo men mawɗo hono biyeteɗo Hadi Malick Sy jeeyaɗo e hooreɓe radio Pinal walla fedde Alkam mo yimɓe hewɓe gandi yo hanki woni nattirɗo men kadi o wara kadi ko sirku batte leñol ngol e darde makko mawde de koye batte ɗum tigui o wara o wara toon e Mali to Mali to eyyi to Nioro koto Kaƴen eyyi ko wona ɗum ko kadi ko weltanade mon ha no feewi e kadi ko gonɗon ko e kadi wiide mon toujours yo ɓeydu golle e kadi yo gandu gollal ngal gollonton ngal wona gollal mon onon tan ko gollal leñol ngol fof donc gollonowo leñol noon hanani gollirde jaam jaam hani tigui ko gollirde no feewi no feewi o kadi oɗo Amadou Diallo noon o kam min gana hawru e makko meɗo e puis kadi debbo o mo haalata ɗo haala mum o mbiɗen ganni wonde mo golle o yejji tan debbo so Allah jaaɓi donc min kalata o acca debbo haala ha mbiɗen hay debbo mo resno o so renaki o acca ha bisimilla konngol yeeso eyyi mi nani haala makko kamɓe dogdu mabɓe ko dogdu dow terrasse jutata jinmi ko so nden yonti teddi weeli Mouhamadou waɗi ɗon weeli wara waɗnam ñariyangue teddi weeli ceerno Soy bisimilla noon en jetti Allah no feewi Allah jarama on jarama Amadou Diallo e monsieur Ndiaye Amadou Tidiane Ndiaye min beltima no feewi Bocar Alpha Ba mo Sinthiou Semme Dono Sampate e Abou Diop lomto Tidiane an Tidiane lomtotako min beltima yado Diallo Mamadou Diary ko wawno banggue makko ko Kala Bouraw Diallo on e Tidiane Sambo Baka ko dokki sa yiɗi kebloɗa balɗe sappo sa yiɗi kebloɗa lebbi nayyi Tidiane leloɗano ha fina soydima konngol gotol ɗo ko mbatta ko o tuddima leppi teddugal yo Allah yimo ya foma haalnomo aljanna Allah wela wi yo wano wayni o wayno wayni jokku aywa ɗum noon ko
ɗo mataw kaddaten yewtere nde wonande hannde o min beltima no feewi wonande kadi on jarama on tinnima teddugal ko ɗo tan wawi hadde on teddini min yo Allah teddi noon kono noon ko noon teddi sa jii min gaare teddugal tan min tawi ko tedduɓe mo teddani wawa teddinde so koɗo teddinama huyi yo miccito ko jaatigi woni tedduɗo mo teddani wawa teddinde min beltima yo Allah teddi noon ko wona ɓuddi on jarama Sali Baydi eyi haadi Malick Mbowi o e ko joni kam mato tinde ɗumenen hunde yurminide no feewi sabu ko jaalal manggal koye ɓiɓɓe fulɓe kadi andaɓe toon walla noɓe so to yeehi tan kadi yolde muɗum feeñat yo Allah addan en kadi ko uddata yolde muɓe yo leel kadi wattani e nder leñol ngol yo Allah suuru kadi nawa arnoɓe ɓe haaɓe kooto ɓe gaccoto jaam ɓe tawoye jaam e ɓiɓɓe leñol ngol kadi keɗo ko haalate koɗo haalateɓe ɓeɗo goto fof no foti ƴewanede dono mum ummo daro gila law hade mo e iwde ɗon taw yiyama mande oɗo wonata kaari eyi ɗum ɗon ko ɗum tan mbami wiide Abou Diop min dutto kam teddugal ngal faate e maɗa so ɗum ɗo fof ko an ɗum ɗo fof ko an ɓeɗo ɓe mbiɗa mbaɗi jawɗele mumen fof ko yiide mboɓe gandi no jogui capacité no jogui hoolare ɓe mbawa wadde jawdi ndi ɓe mbaɗana leñol ngol saabu hewɓe no jogui jawɗele mumen yiiɗi waɗana leñol koroto hoolare hongo junggo ɓe lombata ɗum beele ma wawa yettinoyde ko ɗo yiiɗa ɗo ɗum noon yo Allah suurma yo Allah timmin golle ɗe yo Allah hokkuma woneji ha heewa danduma e bone añƴe danda men enen fof e bone añɓe danda men e bone basal danda men e bone majjere yo Allah dandu en e bone ñabbuli cellotoɗi ɗi e oɗo aduna yo Allah rokku en ɓisgu mbaɗago barke dontinowo waliyaɓe dontinoɓe gendiyankoɓe rewɓe worɓe daranoytoɓe leñol janggo anduɓe alɗuɓe yo Allah waɗan en ɗum amin on jaama ɗum noon no mbiɗen ni so Allah wuurni kamɓe ɓeeɗo e hono maɓɓe en dañɓe ɓe yo Allah hokku ɗumen yo ɓeydan ɗumen ɓeydo yidde leñol ngol e diine o e pinal ngal ɓe dañaɗi ɓe yo Allah hokku ɗumen kañum so dañi yo mbannoɓe mbaɗata ni so Allah wuurni waɓe no Dawuda no Moussa en anni e moɓe jogui o e kamɓe hawnen e ko paame pittali maɓɓe maɓe guittan fulɓe yewede kala ɗo pullo woni e less lekki jooɗi walla gawowo woni e laana walla ndemowo woni e fonde walla woni e falo so jooɗima manan pinal mum ɗemgal mum taw koye maɓe ummi on jaama ko ɗum ɗo wono yewta men hannde e jetti gala goo mo ganduɗa nan toon walla en e yuɓɓitinde yewtere nde ko bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko radio pinal Nioro du Sahel hono sori Boubou Diallo haaliyanke toon arde Bocar Alpha Ba mo ganduɗa ko tabital pulago e cellal Africa dayde darde tinde dayde ɓamde pulago waɗi radio ji waɗi jawdi mum no Daouda Moussa Diane mbaɗi ni ko noon waɗi o yettama o jarnama Dono Sampate wonde Amadou Tidiane Ndiaye Amadou Tidiane Diallo ko ɗo ka ten ha jewte paaɗe so jeeɗo ñaawi